Allah daali, "Ya ayyuhalladhina", kono e ɓe amanu gomɗinɓe, "la tattakhidhul yahuda", wata on jogito alyahuda ɓen, wan nasara e annasara ɓen, awliya weldiɓɓe, wata hunde wondu on e maɓɓe. Ba'duhum ko yoga e maɓɓe, awliya'u ba'du woni weldiɓɓe yoga. Wa man yatawallahum kala dow welduɗo e maɓɓe minkum e moɗon onon julɓe ɓen, fa innahu haray on ɗon minhum o jeyama e maɓɓe, kala ka Allah waɗoyɓe ko ɗon o waɗoyta mo. Inna Allah anden Allah la yahdi o fewnata al qawma zalimina yimɓe toñoɓe. Fatara alladhina yi'ay ɓe fi qulubihim ɓe woni e ɓerɗe mum maradun ñaw nafiqaku, yusari'una hiɓe adondira fihim e weldudugol e ɓe alyahudaɓe. Yaquluna ɓe na menen ko min weldude e maɓɓe, nakhsha men hulu an tusibana fi wata heɓu men da'iratun yiltondiral bongal. Mana men hulu fi aduna andanta ko hande ko ni, janngo ko ni. Fa asallahu no tanƴina Allah an ya'tiya nde o addata e bil fatihi uddital makko ngal, ha hara ko julɓe ɓen fuuli, ko kamɓe laami. Aw amri ma fiyake go min indihi immorde ka makko. Fa yusbihu ɓe wonta e ko ɓe suɓi, ɓe yakon ɓe jaatiɓe, ala ma asarru e dow ko ɓe suuɗi kon fi anfusihim ka wonkiji maɓɓe, nadimina nin suɓe. Wa yaqulu alladhina ina wi'a ɓe amanu gomɓe haula'i, ko ɓeɗo alladhina woni ɓen aqsamu wondirɓe billahi inde Allah nden jahada aymanihim hattirde wondoje maɓɓe ɗen, innahum no kamɓe la ma'akum ko ɓe wonduɓe e mo'on, ko fenande ɓe wonda e mo'on, ko ɓe naafiqiɓe, ko heferaɓe ɓen ɓe wondi mo. Habitat boni a'maluhum golleli maɓɓe ɗin fasbahu ɓe wonti khasirina perduɓe. Wa yaqulu alladhina wi'a ɓen amanu gonɗi, a haula'i alladhina e ko ɓe woni ɓe aqsamu wondirɓe billahi inde Allah nden jahada aymanihim hattirde wondoje maɓɓe innahum no kamɓe la ma'akum ɓe wondi e mon ko fenande. Habitat boni a'maluhum golleli maɓɓe ɗin fasbahu ɓe wonti khasirina perduɓe. Ya ayyuha alladhina ko no yo ɓe amanu gonɗumɓe man yartadda kala dow murtuɗo min koye moɗon an dini iwi e diina makko kam ɓawo o woni julɗo kala artuɗo e keferan kaako. Yo Allah dandu en. Fa sawfa ya'ti Allahu, aray Allah adda ɓe qawmin yimɓe goo yuhibbuhum hara himo yiɗi ɓe. Himo yiɗi golle maɓɓe ɗen, wa yuhibbuna hara kamɓe kadi ɓe yiɗi Allah, yiɗi yamiroje makko ɗe, yiɗi diina makko kan. Adillatin hara ko ɓe hoyɓe, welɓe fii, welɓe naɓudude, alal mu'minina e dow gonɓe ɓen. Aizzatin ko ɓe ñaaɗuɓe, criminel ɓe, mettuɓe naɓudude, alal kafirina dow heferaɓe ɓen, julɗo ko ni hani wa'ude. Kono enen en waɗi contraire, en woni welɓe fii e jungo kafiri, en woni mettuɓe fii e jungo julɓe ɓe. Yujahiduna, hiɓe tinno fi sabilillah fi ɓantugo law diina Allah kan. Wuri wala yakhafuna ɓe hulata lawmata la'imin felore felore. Dalika ɗum ɗo, fadlullahi ko ɓural Allah ni, tawgol hulata goɗɗo harana Allah hulata felore fi diina Allah kan. Yu'tihi mo okka ngal ɓural man sha'u mo yiɗi okkude. Yo Allah waɗen jiyaaɓe ɓen ɓe yiɗi okkude. Wallahu Allah wasi'un ko yaajuɗo gandal, alimun ko anduɗo. Innama waliyukumullah, ande ko Allah woni giɗo mon, ko Allah woni jeyɗo on, yo musidɓe julɓe, wa rasulu e nelaɗo makko on, walladina e ɓen amanu gomɗinɓe. Ko ɓe ɗo ni yiɓɓe mon, kala ko ɓe ɗo yamiri on huwe, kala ko ɓe haɗi on acce, kala ka ɓe yehi jooɓe e jokkonɓe. Alladina ɓen yuqimuna salata, ɓe no ñiiɓe e julɗe maɓɓe, no yu'tuna zakata, ɓe itta zakka jawle maɓɓe ɗe, won kamɓe raki'una, hiɓe juula tun, ka yiɗaɓe o wotan ɗaɓɓu goɗɗo goo giɗo ɓuri ɓe tato. Ko ɓe tato woni yiɓɓe mon ɓen, ko ɓe yurmete on, ko ɓe anani on. Wa man yatawallaha, kala welduduɗo e Allah wa rasula e nelaɗo makko on, walladina amanu, e ɓe gomɗinɓe ɓe sifi ɗon ɗo, ande haray o woni fedde Allah nden. Awa non, faame fa inna hizballahi, fedde Allah nden, humul ghalibuna, ko ɓe woni ko foolata. Wallahi fedde Allah nden ɓe fooletake, ko ɓen foolata. Yo Allah waɗen fedde Allah nden, yo Allah waɗen fedde Allah nden, yo Allah foolin en e hoore denndaangal ayɓe meɗen ɓen. Ya ayyuha alladhina amanu, ko no e gomɗinɓe, la tattakhidhu, woto on jogito do alladhina ɓen ittakhadhu, jogitiɓe dinakum, dina mon kan, huzuwan, jalnuri, wa la'iban, e fiji ndaaru. Min alladhina, immorde ɓen, utul kitaba, okkaɓe defte, min qablikum, aditiɓe, wal kuffara, heferaɓe ɓen. Woto on jogito ɓe ɗo awliya a weldiɓe few. Wattaqullaha, hule Allah, in kuntum, so laatike, mu'minina, kon gomɗinɓe. Wa idha nadaytum, so tawi woni on noddinani seede naaɓe yiɓɓe mon, si on noddinani ila salati, faade julde nde, hino ko ɓe watta. Ittakhadhuha, ɓe jogito julde nde, huzuwan, jalnori, wa la'iban, e fiji ndaaru. Dalika, ko waɗi no mbiyannan, sabu kamɓe, qawmun, ko ɓe yimɓe, la yaqiluna, ɓe haqqilta. Qul, wi, ya ahlal kitabi, kono yimɓe defte, hal tanqimuna minna, taw si on lettirali men, taw si on añirali men, illa an amanna, si wona men gomɗini, billahi Allah, wa ma unzila ilaykum, ko jippina ilayna, faade amen, wa ma unzila ilaykum, ko jippina min qabilu, ko adi. He? Ala ko añirɗon men si wona ɗum. On nangida men e ɓeyngu mon, on nanga men ka ngesa mon, on nanga men ka dingira mo on. Ko ɗum ɗo tup. Wa anna, e kadi wonde, aktharakum, ko ɓuri ɗuɗude mo on, al yahuda e nasara, fasiquna, ko yaltuɓe e doftare, ko ɗum rek añirɗon men. Qul, wi'u, Hal unabbi'ukum, taw si on accay mi humpita on, bi sharrin, ko ɓuri bonde, min dhalika, e ɗum ɗo, mathubatan, bakkato, inda Allahi, ka Allah. Man la'anahu Allahu, ko mo Allah huɗi, wa ghadiba alayhi, o tikkani mo. Wa ja'ala, waɗi, minhum, e maɓɓe, al-qiradata, kulaaji, wal khanazira, e kosiiji, wa abada taghuta, e rewɓe sanamu. Anndi Allah haɓidi e fedde goo kal yahuda, watti ɓe kulaaji, o haɓidi e woɓɓe goo, watti ɓe kose, ko ɓen ko faandaa ɗum. Ulaa'ika, ko ɓen, sharrun makanan, ɓuri bonde nokku, wa adallu, ɓuri majjude, an sawa'i sabil, e laawol fotondirgol ngol. Wa idha ja'ukum, si ɓe ari on, qalu, ɓe inna, amanna, min gomɗini, ko enen gootun ɗum, Allah daali ɓe fenay. Wa qad dakhalu, gomɗi ɓe naatidi, bil kufri, e keeferankaaku ngun, kama yo Muhammadu, hum, kamɓe, qad kharaju, ɓe yaltidi e maggu kadi. Wallahu, Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bima kanu, kon ko ɓe laati, yaktumuna, hiɓe suuɗa. Wa tara, a yi'ay, kathiran, ko ɗuuɗi, minhum, e maɓɓe, yusari'una, hiɓe adondira, fil ithmi, ka bakkaatu heɓoto, wal udwani, e jaggotugol, wa aklihimu suhta, e ñaamugol maɓɓe ko harmi. Wallahi, labi'sa, bonii, ma kanu, ko ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Lawla yanhahum, haanino nde haɗa ɓe, hanno haɗa ɓe, arrabbaniyuna, karamokooɓe maɓɓe ɓen ka alyahuda, wal ahbaru, e karamokooɓe maɓɓe ɓen ka annasara, hanno ɓe haɗa ɓe, an qawlihimul ithma, e wowlugol e gaay ɗi konnguɗi maɓɓe bakkaatu, wa aklihimu suhta, e ñaamugol maɓɓe ko harmi. Ɓe haɗaali ɓe. Donc, holli janngoɓe ɓen e ɓe janngaa ɓen fof foti. Labi'sa, wallahi bonii, ma kanu, kon ko ɓe laati, yasna'una, ɓe golla. Wa qalatil yahudu, al yahuda inni, yadullahi, junngo Allah ngon, maghlulatun, ko kolmbiingo. Awa legoy ko ɓe faandi o Allah ko nguddo okkata. Allahu akbar. Ghullat, kolmbaama, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen, wa lu'inu, ɓe huɗaama, bima qalu, sabu ko ɓe woli kon. Ɓe fenay. Bal, si ko woni, yadahu, juuɗe Allah ɗen ɗiɗi, mabsutatani, ko fontiiɗi ɗe ɗiɗi. Ɗe ɗiɗi kala hiɗe fonti, yunfiqu, himo itta sadaka, kayfa sha'u, noone no faalira. He, kala mo ittinaal ko jeytata, kala mo hirtinaal hirtata. Allah no okkorde fop na o nguddo. Wala yazidanna, wallahi non ɓeyday, kathiran, ko ɗuuɗi, minhum, e maɓɓe kamɓe alyahuda annasara, ma unzila, nde Qur'aanaare jippinaande, ilayka, faade e ma, min rabbika, immorde ka Joom ma, wallahi nde ɓeyday e buy e maɓɓe, tughyanan, mbewra, kufran, e keeferankaaku. He, Qur'aan moƴƴuɓe ɓen, nde ɓeyday ɓe moƴƴere. Amma bonɓe ɓen, ko nde ɓeydata ɓe kadi ko perti. Wa alqayna, min bugi, baynahum, hakkunde maɓɓe, al adawata, ngayngu, wal bagda, e konnangu, ila yawmil qiyamati, haa ñande darngal. Kullama awqadu naran, tuma kala ɓe huɓɓi yiite, lil harbi, wonande gere, atfa Allah, Allah ɗannina nge. Yo Allah ɗannin kala yiite ko ayɓe men ɓen eɓɓani en, kala yiite ko ayɓe men ɓen huɓɓani en, kala jamfa ko ayɓe meɗen ɓen eɓɓani en. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on ɗannin yiite ngen, o bonna pewje maɓɓe ɗen, o bonna pehe maɓɓe ɗen, sabu o aya ɗo, sabu nde Qur'aanaare ɗo. Wa yas'awna, hiɓe yaha, fil ardi, ka leydi, fasadan, bonnugol. Wallahu, Allah, la yuhibbul mufsidina, o yiɗa bonnooɓe ɓen. Walaw anna ahlal kitabi, si tawino hara ɓe yimɓe defte kamɓe kadi, amanu, ɓe gomɗinno Muhammad, wattaqaw, ɓe huli Allah, wallahi la kaffarna, min huɓɓitayno, min itta anhum, e maɓɓe, sayyi'atihim, bakkatuuji maɓɓe ni. Ɓaana si ɓe mara bakkatu, hiɓe mari. Wala adkhalnahum, wallahi min naadayno ɓe, jannati na'imi, aljanna neema. Kono honto? Walaw annahum, hara ɓe, aqamu tawrata, ɓe ñiiɓinno sariyaaji kon ka tawrata, wal injila, e injil. Wa ma unzila ilayhim, ko ko jippina faade e maɓɓe, min rabbi, immorde ka Joomi maɓɓe, ɗum wonde e Qur'aanaare. Wallahi la akalu, ɓe ñaamayno, min fawqihim, arsikaaji iwruɗi senngo dow maɓɓe, wa min tahti arjulihim, e iwruɗi senngo ley koyɗe maɓɓe. Bi maana Allah saaƴinanayno ɓe ndiyan, jippinana ɓe yurmeende maɓɓe, makko nden, o fuɗinana ɓe kadi ñaameteeji ka leydi, ko ɗum woni ko faandaa. Minhum, no e maɓɓe, ummatun, mofte, muqtasidatun, hakindiiɓe e waɗugol bone. Wa kathirun, kono ko ɓuri ɗuuɗude kon, minhum, e maɓɓe, sa'a, bonii, ma ya'maluna, ko ɓe woni gollude kon. Ya ayyuhar rasul, kayo nelaaɗo Allah, balligh, yottin, ma unzila ilayka, kon ko jippinaa faade e ma, min rabbika, immorde ka Joomi ma. Wa in lam taf'al, sa huwaali ɗum ɗo, fama ballaghta, a yottinaali, risalatahu, nelal Allah ngal. Wallahu, Allah, ya'simuka, o dandete, minan nasi, immorde yimɓe ɓen, wota hulu. Mi torki Allah, enen kadi, yo Allah dandu en immorde e yimɓe ɓen, yo Allah dande en e bone ɓe ayɓe men, yo Allah fooli en e hoore maɓɓe. Inna Allah, nden Allah, la yahdi, o fewnataa ɗo, alqawmal kafirina, yimɓe heeferaaɓe ɓen. Qul, wi'u, ya ahlal kitabi, kono yimɓe defte, lastum ala shay'in, on ala e hoore huunde, huunde on jokka, hatta tuqimu tawrata, haa ñiiɓinon sariyaaji wonɗi ɗin ka tawrata, wal injila, e ka injil. Wa ma unzila, e nde Qur'aanaare jippinaande, ilaykum, faade e mon, min rabbikum, immorde ka Joomi mon. Wala yazidanna, wallahi ɓeyday, kathiran, ko ɗuuɗi, minhum, e maɓɓe, ma unzila ilayka, nde Qur'aanaare jippinaande e ma, min rabbika, immorde ka Joom ma, wallahi nde ɓeyday buy e maɓɓe, tughyanan, mbewre, wa kufran, e keeferankaaku. Fala ta'sa, wata sono yo Muhammadu, alal qawmil kafirina, dow yimɓe heeferaaɓe. Innal ladina, annde no ɓen, amanu, gomɗinɓe, wal ladina, e ɓen, haadu, al yahuudaaɓe, as-sabi'una, e ɓen rewooɓe koode, wan nasara, e ɓen annasaaraaɓe. Man amana billahi, kala gomɗinɗo Allah, wal yawmil akhir, o gomɗini ñalaande sakkitiinde nden, wa amila salihan, o golli golle moƴƴe, Fala khawfun alayhim, alaa e kulol fawaaki ɓe, wala hum ɓe wonaali yahzanuna sunoytooɓe. Laqad akhadna, gomɗii men nanngi, mithaqa bani Israila, ahdi bani Israil. Wa arsalna, men neli, ilayhim, faade e maɓɓe, rusulan, nelaaɓe. Kono hiɓe mari ngikku gootu, ngun hino boni. Kamɓe, kullama jaahum, tuma kala ari ɓe rasulun nelaaɗo, bima la tahawa anfusuhum, on mo tawata welataa wonkiiji maɓɓe ɗin, na oɗo ɓe faalano yo Allah nelu. Fariqan, fedde goo e ɓen nelaaɓe mettayɓe ɓe, kaddabu, ɓe fenna. Wa fariqan, fedde goo, yaqtuluna, ɓe wara. Ɓe wari annabaaɓe ɗuɗɓe. Tawi le na welayɓe ma ɓen Allah nelata. Ko welayɓe ma ɓen. Inna Allaha yaj'alu haysu yaj'alu risalat. Ko Allah anndi on to waɗata nelal makko ngal. Kala ka o waɗi ngal jaɓu weltoɗaa, ɗoftoɗaa. Wa hasibu, ɓe sikka non jooni, ko ko ɓen warde annabaaɓe ɓen, ɓe fenna ɓe. Alla takuna, wonde ɗum laataako fitnatun, fitina. Waawataa wonde. Fa amu, ɓe wuminkini e yiigol goonga kan, wa sammu, ɓe faaɗinkini e nanugol goonga kan. Summa taaba Allahu alayhim, refti Allah jaɓani ɓe tuubuye, ko anndirta Allah ko joy yurmeende, ko welɗo fii. Summa amu, refti ɓe wuminkini, wa sammu, ɓe faaɗinkini, kasiiran, ko ɗuuɗi, minhum, e maɓɓe, awa Allah kadi iwi ɓaawo maɓɓe ɗon ɓe haɗi. Wallahu, Allah, basirun, ko sutiiɗo, bima ya'malun, ko ɓen gollude kon. Laqad kafara alladhina, gomɗii yeddii ɓen, qaalu ɓe, inna Allaha, no Allah, huwal masihu, kanko woni Masiihu, ibnu Maryam, ɓiɗɗo Maryam. Ɓe woni keeferɓe. Kala wiiɗo na ɓe heeferaaɓe woni keefeero. Wa qala al-masihu, Masiihu inni, ya bani Israil, seedee o yamiraano ɓe, ɓe rewu mo. O inni kono bani Israil, ibudullah, rewee Allah, rabbi, jeyɗo lan, wa rabbakum, jeyi on. O anndini ɓe ko jeyaaɗo, wano ɓe woniri jeyaaɓe. Innahu, ko woni ɗo, ɗo yeetaade. Man yushrik billahi, kala shirkanɗo Allah, faqad harrama Allahu alayhi, gomɗii Allah harmini, alayhi, e makko, aljannata, aljanna on. Wa ma'wahu, werde makko nden, annaaru, ko yiite. Wa ma lizzalimina, alanaa tooñooɓe, min ansari, immorde e walloowo. Laqad kafara alladhina, gomɗii yeddii ɓen, toujours Allah hino fillitaade kadi. Gomɗii woni heeferɓe ɓen, qaalu ɓe, inna Allaha, no Allah, salisu salasa, ko tataɓo e tatooɓe. Mi maana ko neene Maryama ko ɓeyngu makko, Annabi Isa ko ɓiɗɗo makko. Ɓen ɓe woni heeferaaɓe tamaman. Wa ma min ilahin, alaa reweteeɗo, illa ilahun wahidun, so wonaa reweteeɗo gooto, ɗum woni Allah. Wa in lam yantahu, wallahi, si ɓe haɗitaaki, amma yaquluna, e ɗi konnguɗi ɓen wowlude, la yamassanna alladhina, wallahi, mema ɓe, kafaru, yedde ɓe, minhum, immorde e maɓɓe, adabun, lette, alimun, muusuɗe. Afala yatubuna, e ɓe tuubata, ila Allah, faade ka Allah, sabu ko ɓe wowli ɗum ɗo kon toode. Wa yastaghfiruna, ɓe insinoo ka makko, ɓe ndaara so yaafoto ɓe. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Mal masihu, mema sella wonal ibnu Maryama, illa rasulun, so wonaa ko nelaaɗo. Qad khalat, gomɗii feƴƴino, min qabli, ko adii mo, ar-rusulu, nelaaɓe. Na kanko fuɗɗora neleede sakko wona ko be o wona Allah. Wa ummuhu, yumma makko, siddiqatun, ko aden goonginɗo, wonde ko korɗo Allah. Kana, kamɓe ɗiɗo ɓe laatike, ya'kulani ta'ama, ɓe ñaama ñaamete. Si ko ɓiɓɓe Allah nun ma ɓeyngu Allah, ɓe ñaamatano. Ɓa Allah ñaamata. Unzur, ndaari, kayfa nubayyinu lahumul ayati, ya akhi. Ko honno min ɓanginirani ɓe ɗe aayeeje. Summa unzur, refti ndaaru, anna yufakuna, ko honno ɓe riiwira pottina e faamugol goonga kan. A ŋalɗay. Qul, wi'u, ata'buduna, e on reway, min dunillahi, ko hewta Allah, ma la yamliku lakum, kon ko waawana on, darran, duñugol lorra martina, wala naf'an, wona pooɗugol nafa ɓanna. Amin, mi tawaaka. Wallahu, Allah, huwa samiu, kanko nanoowo, al alimu, kanko woni annduɗo. Qul, wi'u, ahlal kitabi, kono yo yimɓe defte, la taghlu, wota on feƴƴintin, fi dinikum, e diina mon kan, ghayral haqqi, ko ina goonga. Nani? Wala tattabi'u, wota on jokku, ahwa qawmin, ko welata yimɓe. Qad dallu, gomɗii ɓe majji, min qablu, ko adii. So on jokki ko welata ɓe kon, onon kadi on majjay. Ay, wa adallu, ɓe majjini kadi, kathiran, ko ɗuuɗi. Wa dallu, ɓe majji, an sawa'i sabil, e ɓantugol laawol diina Allah kan, e laawol fotondirgol ngol, feewngol ngol. Taw jokku ko welata ɓen kon, on perday. Lu'ina alladhina, huɗaama ɓen, kafaru, yedduɓe, min bani Israila, e modde bani Israila. Ɓe huɗaama ala lisani Dawuda, e dow ɗemngal annabi Dawuda, wa Isa, e ɗemngal annabi Isa ibn Maryam, ɓiɗɗo Maryam. Al yahuda ko huɗaaɓe laabiiji, laabiiji. He, sa jokki ɓe, a wonay huɗaaɗo an kadi. Dhalika, ko waɗi ɗum, bima asaw, ko sabu ko ɓe yeddi kon, wa kanu, ɓe laati, ya'taduna, jaggutuɓe. Kanu, ɓe laatinoke, no jeyaa e bonnereeji maɓɓe, la yatanahawna, ɓe haɗindirtaano, an munkarin, e gaa e bone, fa'aluhu, ɓe woni huuwude. Donc, enen kadi mofte Muhammadu en waajaama, musiɓɓe julɓe Guinéen ɓe en waajaama, jaka wonen haɗooɓe ko boni, yamirooɓe ko moƴƴi. Labi'sa, boni, ma kanu, ko ɓe laati kon, yaf'aluna, hiɓe golla. En anndi no jeyaa ko waɗde Allah e alyahuuda, ɓe yi'ay goɗɗo no waɗa bone, ɓe haɗata. Awa enen accen ɗum, enen haɗen bone. Ndaaree no jiwɓe ɓortori, ndaaree no jiwɓe wayliri ɓalli mum. Ndaaree no gouvernement ooñori, no gouvernement boniri. Ndaaree no ouvrier ɓe woni janforde. Immoɗen haɗen ɗum. Immoɗen haɗen ɗum. Tara yiyay kathiran ko ɗuuɗi minhum e maɓɓe yatawallawna hiɓe weldida alladhina kafaru e ɓen yedduɓe. Tawi noon ɓen ko haanaaɓe ƴetteede ayɓe. Labi'sa boni ma qaddamat lahum kon ko ardinani ɓe anfusuhum wonkiiji maɓɓe ɗin. An sakhita Allahu alayhim, nde tawno tikkere Allah nde woni e hoore maɓɓe. Wa fil adabi, aga ka lette, ka nder lette hum kamɓe khaliduna ɓe luttinte. An si ko woni, sakhita Allahu alayhim, lette Allah, tikkere Allah nde woni e hoore maɓɓe. O monani keɓe. Wa fil adabi, ka nder lette hum kamɓe khaliduna ɓe luttinte, yo Allah dande. Walaw kanu, hara ɓe laatino yu'minuna billahi, ɓe gomɗinno Allah. Wan nabiyyi, e annabajo Allah o. Wa ma unzila, e kon ko jippina ilay faade e annabajo Allah o, ɗum no Qur'an. Mattakhaduhum, ɓe jogitata no ko ɓe heeferaɓe awliya a weldiɓɓe. Holli jaga kala welduɗo e keefeero, musidɓe julɓe jaaka goonga, haray o gomɗina Allah, o gomɗina Nelaaɗo, o gomɗina Qur'an. Hay so mo juulude, hay so wii mo gomɗini, kono jaha ko fenaande. Tawi Qur'an wolata ko ina goonga. Walakinna, ko woni toon, kathiran, ko ɓuri ɗuuɗude kon, minhum, e maɓɓe, fasiquna, ɓe woni yaltuɓe e ɗoftaare. Musidɓe julɓe, Qur'an de kala ka addi ko ɓuri ɗuuɗude kon, haray ko bone. Yo Allah waɗ en ka fanɗuɓe. Ko ɗum waɗi, goonga anndirtaake majorité. Al haq